Pulla ummodo, pulla fota, pulla ummodo. Pulla ummodo, Senegal fulɓe ndendinen. Pulla ummodo, fuɗa Mauritanie ndentinen. Ar Potten. Ar Potten. ɗum noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on juurama kadi on jettama on manama on ñaganama moƴƴere Allah en puɗɗorima e bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokken wortorade alhamdulillahi rabbil alamina Allah so tawi en jii koɗo mo kuccodirɗen o eɗen gandi namdal ala hen kono noon eɗen gandi émission men ko Ar Potten so tawi noon kala e saaha eɗen potta e neɗɗo kala eɗen potta e muɗum hande noon Allah waɗi pottuɗen koye 24 kara on woni Oumar Doro Koumeh gorko Mouhamadou Hounare on tigui kawruɗen hande Oumar Doro Koumeh jaam waale ma mi salmitimama mi juurimama Rougui Abdourahmane Babali Oumar debbo tiggere jangbeeli jankata jarende mi salmini dendagal bandiraɓe Piindi TV e mbadi kuptidindi ha tengti o mo ganduɗa kañum woni hoorejo galle o Abou Diop mbarodi Nguy en calmini kala mo ganduɗa sa fini aɗa dawa ɗo walla hay sinno a dawani ɗo aɗa liggo e galle he aɗa watti hakkille ma eko watte ko en calmini kadi ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe Piindi TV e mbadi kuptidindi ɓe ganduɗa nene pawi juuɗe mumen guila fuɗɗi ha ɗo yarate ɗo mone mabɓe kala nene waɗa fodde muɗum en mbiyat bandiraɓe en puɗɗorima bisimillahi Allah no wawi ganiren ɗum alhamdulillah so waɗi ko gantiɗi e yewtere nde ɗo fuɗɗi ha ɗo gasata ɗo en ñaagui mabɓe gantu so longere mawde wari nokkuɗo wonna ɗum jomum jiilino Rougui Abdourahmane mi weltanimama mi ñaganmama Allah moƴƴere kadi mbima ya woni jaam ko noon tigui mi wima allahuma amin Oumar Doro Koumeh eɗen gandi noon so tawi wiyama 24 kara konko woni babiraɓe waɗoɓe animation ɓe eɗen gandi kadi so tawi en kaali ɗum eɗen gandi ɗo pawɗen ɗum ɗo jeddow ittata ɗum saabu nde muusi nde konko tigui huccite e caméra nde muusi nde konko tigui hucciti e radio omo haala ko weela eno welda nde muusi nde eɗen gandi konko fawno bandaji ɗi ganduɗa hay so tawi sa heeɗimo welata o watta ɗum ha weela ɗum noon on woni Oumar Doro Koumeh Oumar Doro Koumeh jeeya ko Hammadou Hounare ɗum kam yimɓe ene gandi ɗum Oumar Doro Koumeh eɗen gandi ko baɗo animation ngaji e radio ji ɗum kam eɗen gandi ɗum Oumar Doro Koumeh holto ñiiɓɗa hande to gonɗen ɗo mboɗo wawi wiide hande eɗen mbawi wiide so tawi koto ñiɓɗen mataw eɗen mbawi wiide ñiɓɗen tan mana ko ɗo en e Dakar pour le moment eɗen e radio ngo gonnoɗen ene wiye Top FM eɗen jokki wadde hen mana ko mbaɗanoɗen ha ɗo joni ɗo yarate haɗata kadi hande no aduna o jolliri ni eywa amoni kala wonko udditani hoore muɗum ko hono noon enen mbaɗɗen scène ene wiye Vindire TV kono haɗani kadi kala ko jojji e gurdam ade walla kala ɗo neɗɗo foti yaade e bandu men walla kala foti e gollorade eɗen cippiri hen e raɓɓiɗina tan hande gonɗen ko ɗo e Dakar ko ɗo kam ɓurɗen wawde wonde kono haɗani eɗen telloyo e nder leydi ndi e kala ɗo ɓuuri manan woɗɗude gam ƴeewoyde bandiraɓe hono gurdiron kono noon tigui wadde so tawi o haali ɗum eɗen gandi omo jogui scène makko kadi eɗen gandi omo waɗa hen golle baɗɗe fayida ɗe ganduɗa keɗiɗo kala ne andi ko haalteɗo kona ekkoro manggo kadi ko baɗɗo fayida no fewi kadi bandiraɓe hande kadi ne batti hen hakkillaji no battiri hakkillaji e Piindi TV ni eɗen gandi noon tigui kadi scène makko wattira hakkille mi haalta inde mum noon mbaɗa hokkuma boos Vindire TV no kaale mbeɗa ɗon dokkami boos wi Vindire TV eɗen gandi noon hande omo yeeɓe no fewi kono Oumar Doro Koumeh ko mbiɗa ko aɗa ne radio aɗa waɗa hen jewte baɗɗe fayida émission ngaji ma hanki so tawi aɗa heɗotono hanki wellitare nde e hande ko nden wellitare joguiɗa ha joni walla holɗo kiiɗiɗa seeɗa donka haalde ko jiɗɗa haaldude e bandiraɓe min no gardumi e radio ni eno mijortomi ni eko jimmi haalde ko eko wone hooram ko mbannomi gem gila mboɗo fuɗɗo ha ɗo yarete ha hen hunde ala ko uste hooram he mboɗo woppiti hooram e micro no goppitirmi e gonɗo oto banggue soko tawi yiiɗi haalde hunde no goppitirmi ɗum haala yiyande mum haala miijo mum haala sikki muɗum sene gonɗi ko kañum so ɗum gonɗani ko kañum minnene ko hono noon goppitirmi hooram ewa so tawi mi yiiɗi haalde hunde somi yiiɗi wadde émission e 6 fof mo jimmi manan haalde mi ala hen kulihuli mi ala hen par sac c'est à dire mi haaldirta noon yo mettu neɗɗo mi finata ƴeewoyde haala kono kala ɗo pottumi haala ko ɗon min manan kalata ɗum kala ko mboɗo haala etotomi beele ko yo yimɓeɓe paam beele yimɓeɓe yo dañ hen ko weeli ɗumen
mbele yo yimɓeɓe mbat avance yo jaaru yesso e ko nandi hen e ko nandi hen e ko nandi hen heddi noon neɗɗo yimɓeɓe ɓurma gandal ɓurma duuɓi ɓurma ɗanngal ɓurma fewtade ɓurma kala kala ɓurma wasde caɗele aduna sa fini subaka ngam yidde haalde kene paama ngam yidde haalde kene dañi hen gandal ngam yidde haalde mana kene beltoro ene wawi kawra hen kono kadi aɗa wawi wasde hawrude eko weeli yimɓe ko heddi kala ko jinnomi haalde kala ko jinmi haalde mi ala hen mana kuli huli kala kadi sujet mana mo jimi yewtude mi etoto ɓallade ɓe ganduɗa kañumen mana ɓuuri mana hedde hen ɓuuri hen jogade hen humpito hami dañi hen yamre moƴƴere mana mi nangga e junggam ko jimi haalde foof mana mi haalta noon pour wadde neɗɗo écragé o haal yo metti ɗum yo bonnan ɗum yo neɗɗo yi hen ko metti ɗum kalanmi ko neɗɗo yo yi hen mana ko yooɗi ko yo dañi hen famamuya so ala hen famamuya kadi mi ruuɗaki e neɗɗo wiya kam eko kalɗa ko mi yaadani hen min ko ni jiirumi ko ni jiirumi ko ni jiirumi wadde so tawi a heeɗama haala ma ko goto foof aɗa accani ɗum haala muɗum no welda haalta annene ko kalta ko yalte ɓerde ma kadi beele so tawi naati noppi wawɓe heɗade ɓe tan so keeɗima kadi wawa dejde toon Oumar Doro Koumeh so tawi wiyama Oumar Doro Koumeh aɗa andi an ka maître e nder Sénégal e ko watte ko holɓe jangguinɗa noon hewɓe woni hen rewɓe woni hen worɓe ɓe jangguinɗa ɓe so tawi aɗa heeɗoɓe hande est ce que ko école moɓe jalti e ma o ko on école tigui woni koɓe jangguinta heddiɓe ɓe walla ala bon aɗa andi galle baali wasata mbaalu laaƴow min ene wawi ni taw rewɓe taw min hooram moɓe ndewe juuɗe muno ene wawi ni taw min ko mbaɗanmi ko ene wawi tawde ngakki eywa ndekete soko tawi ko ngakki woodi ko yalte mum waɗata ko ngakki e nder ɓeɗon foof ɓe mbiyata ndiwi e juuɗam won hen ko min tan so tawi ene mbaɗa jewte mboɗa andi o ko min tan yahat ɗo woni hen noon ene ƴetta goɗɗum ene tippa hen woni hen noon kadi moni foof ene yiiri neɗɗo aɗa wawi jangguinde ɗum aɗa wawi hollude ɗum meccal ngal no watte ɗo ko ni ɗo ko ni ɗo ko ni jomum so yeehi ene wawi kañumde ɓeydoyde hen goɗɗum ene wawi waɗoyde hen goɗɗum ko ganduɗa kañum ni manan jogori manan ɓurtade manan an ko mana ko mbaɗanoɗa ko ene waɗi hen sene kaala sene mbaɗi émission ko min kono ene waɗi hen ene wona feccere min kono ene waɗi hen kadi wona min wadde ne waɗi hen ɓe ganduɗa wona an wadde ɓe ganduɗa ɓe jangguinnoɗa école o ha wawi hande jogade micro so tawi ɓe keeɗima oɗo émission mo wona an o yo wat feere wonta an saabu so tawi janggo e jaam ne wawi wiyede Oumar Doro Koumeh jangguinno ɗum ko jangguin ɗum ko noon fewani ɗum noon yooɓe mbattu hakkillaji mabɓe no fewi no fewi no fewi mo ganduɗa kañum jangguinnoɓe kala e saaha ɓe garta e muɗum ɓe jangguinnoɗa ɓe kadi Oumar Doro Koumeh aɗa andi neɗɗo so tawi ceerno woni ceerno e nokku mum e duɗal mum kala e saaha ne jogui almuɓe Oumar Doro Koumeh almuɓe ɓeɗon est ce que kala e saaha eɗen nani ne wiya ne adda alarbaji ne adda duwardi ne adda kala e saaha ne andi o koko jangguineno hande dañi wawi darmi rutto e ceernam jangguinnoɗo kam o e sababu bannoɗo ha watti haalde e micro est ce que ɓen hoole hen mo mbawɗa wiide tan kaari ne tan kam gueɗal walla ne adda kala e saaha ko ganduɗa ne weltina kam aɗa andi joni somi wi rugsal itani kam gueɗal tan heddiɓe ne mbawi yiide koye munen kono ɓuytanani gueɗal o aɗa andi enquêteuredam gueɗal o aɗa andi mboɗo jogui mabɓe tato mana ɓe ganduɗa natti wonde almudagal woni hakkude amen woni hakkude amen ko enɗam woni hakkude amen ko jiidigal yumma e baaba woni hakkude amen ko ganduɗa kala ko jomum ene waɗa min jewtade hen kala ko mboɗo waɗa min kadi manam bonnodde jomum mana min jewta hen ene waɗi hen kay relation o nan ɗon kono ene waɗi hen ko Allah andi yoni au contraire ni ene waɗi hen ko coon sag yimanno ko a tawetake ɗo indam bonnete kono ene waɗi hen kañum ɓe mbaɗata fonde mana no bonniri indam saabu ɓe mbi mo andama wawa bonnude mo ganduɗa mo wawi bonnude ko Allah andi yoni kono wadde ko Allah andi yoni goto tan mbaɗemi hen cité wonɗo meɗno tawede won haala ene haale o wiyete ko Koumeh Mamadou Ba mi salminimo au passage wonno tawdoro haala ene haale kanko on saaha ko minen gondi o ɓami konngol o wiɓe min de saaru nde gondumi e Oumar nde caggal Oumar wawi muñdemi Oumar caggal wawi muñdemi e on saaha mboɗo andi kala mo wiya muñi on wawi ɗum muñji saabu nden komi mboɗo yooɗi mboɗo ñanto mboɗo uura e kala ɗo debbo darto yeeɓe mana mboɗo dari ɗon caggal Oumar wawi muñdemi ko gommi ɗon ha gummimi ɗon hay konngol gotol cofgol mbaɗaɗo hakkude muɗum
kala mo wiya o muñi mboɗo wawi gonɗinde wadde on settima ko waɗi fayida en calminimo kadi en mayri yiidemo no fewi kadi wona hunko makko kadi nanmi kadi ko tawno débat o kadi e hoore muɗum kañum kadi haltanimi haala ka ɗum noon ɗo wawi wonde no wawi wonirde kala kadi en gandi ko neɗɗo baɗɗo fayida o salminama kadi o ñaganama moƴƴeral ko ɗum woni yidde guiɗo muɗum Oumar Doro Koumeh noon émission ngaji ma gaddane mboɗomi heeɓa ɗo message uji ɓe mbi e émission ngaji ma joni jiiɗa adana émission ngaji normal mbaɗonoɗa kolli e ñaayoji belɗi e guitare uji ko an yaltinantuno en gaaci ɗi ganduɗa hay goto meeɗa heɗade ɗum jaltinana en ɗum keɗoɗen kono hande Oumar Doro Koumeh gonnoɗo ndeno e Oumar Doro Koumeh o jiiɗa hande mi famanima on Oumar Doro Koumeh ko haɗi ɗum wadde ko waɗanno hanki ko ha yiiɗa hande firti ko waɗanno ko addi ɗum hol sababu gadduɗo ɗum min no mbaɗannomi ni guila radio oxygéne ha ɗo ɗo yarate hay hunde ala ko wayli hen heddi ko yimɓeɓe peut être ko yimɓeɓe mbayli ko yimɓeɓe mbayi no mbayni mbaya no mbaɗa ni mbiya min par la force mam waya no mbaɗa ni jiiɗa ko jiɗɗa ko mbiya min par la force mam yiiɗa ko jiɗɗa ko jiiɗa ko il faut mi yiya ɗum aɗa wawi yiide jiiɗa yomi yii ɗum jiiɗa yomi jaɓ ɗum jiiɗa yomi gonguin ɗum taw min mboɗo jogui hen yiyande wonde kono min mi waylaki centimétre 14 millions Sénégal najo gonɗo e nder leydi ndi kamɓe fof ndendi poteyam même pied de légalité kala hen mo mbawmi weltinde so tawi mi dañi kala hen mo mbawmi haalde ko ganduɗa ene nafa ɗum ene nafta goɗɗo ko ɗum ertomi wadde heddi noon hande aduna o wonɗo tolni wonɗo wayi ene heewi tandasuji ɗi ganduɗa ko to gonno e banggue politique tandasuji ɗi ganduɗa ko to gonno e hakkude e pelle ko ɗin tandasuji hande mana yimɓe ƴefti nanni ɗum e radio ji nanni ɗum e télé ji nanni ɗum e émission ngaji joni noon an aɗa jogui yiyande ɗum ɗo woni yiyande ma ken sehilaɓe walla ken hoddiɓe walla ka nanomomi tan mbiya par la force ko jiiɗa ko mami yiya ɗum ko jaɓɗa ko mami jaɓa ɗum ko welma ko min hooram mana ko maɗum welemi kono min hay hunde ala ko wayli e jaɓɓal ngal jaɓɓunomi wadde hay hunde ala ko wayli e gonal ma eko mbaɗannoɗa hanki ko ha joni ko ɗum mbatta kono Oumar Doro Koumeh noon hande mi ƴewtidima e waaɓe no am ƴewtidima hande ka natɗo e politique e ha ɓurti mi anda noon haade hande koye jamanu mbaɗa haaldeno e gorko goto o wi hande ɓe ganduɗa ni meeɗa jogade micro ji ɓe ɓen ɓuuri lemsude ala ko haali noon jogui ɗo micro ne haala eɗen gandi noon Oumar Doro Koumeh hande no natiri e politique o ni muusi ko hande noon mi anda hanki so tawi a naatino e politique kono hande kam émission ma foof ko politique mbaɗa kono ni a wondani ni e wonɓe joni ɓe an mbaɗa kono tan kono no Pape Alé yen so tawi mbaɗa wawi haalde inde makko en calminimo kadi en ñaguirimomo jaam to woni toon nde Allah yaltinitamo Allah ɓiltatamo saabu eɗen gandi Iblis ne waynode toon neɗɗo kala kadi mo Allah hoddiri ne naata toon ala to fof to mbawɗa rewde aɗa wawi natde toon ɗum noon Oumar Doro Koumeh kala e saaha émission ngaji makko ni muusa e banggue critique o noon tawa koye laamu leydi Sénégal kala e saaha holɓe ganduɗa tan mbiyata ko Oumar Doro Koumeh oɗo wona APR naji o ko neɗɗo Sonko holko mbawɗa wawde firande hen yimɓe hettoɓe mo ɓe min Sonko yo Macky Sall yo goɗɗo e goɗɗi hiiɗi yo min ko Sénégal waɗimi intéressé Sénégal woni ko tiiɗimi andi ko tiiɗimi ko Sénégal tiiɗimi kala e mabɓe gonɗo lamɗo en ma nattu wonde ɗo henna haɗata leydi ndi koko jokkata wonɓe ɓe eɓe cuwa wonde ɓe soko tawi komi natɗo e politique ma raw ko hande weeli yiide komi natɗo e politique kono mbimami no mbanomi ni hay hunde ala ko wayli hen saabu caggal ko an haali haala wonɓe ɗo ɓe jiɗɗa wiide ko président Macky Sall en e laamiɓe e joni ɓe satunde Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade yo Allah junnu balɗe muɗum nde yiiɗi fawde kecce e caakan e toñangue e burburuntagal e dow hoorejo leydi hande ndi minen min gummi pikini ko 10 heures min gummi central mana ko hedde 19 heures mata ko nden ko nawno on toon central nden nawno min ko Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade yinnode hoynude président Macky Sall nden wona président nden min jaari toon ko oɗo de ko autorité e nder leydi ndi ɓurɗomo doole nden yiiɗi hoynudemo haade ko ɓiɗɗo leydi ndi noon Abou Diop mbaɗode ngoyi mbo nana mo haala goota o wi sa yi dutal ene juri e hoore bande ene ñaama saɗa diwna wi ɗum immo e hoore amen sa woppi noon ha wowi ngandi so ñaami ndin ngandi so gasi koye ngandi ma fayi e on saaha
min jaaruno toon ko wiide an de ko a hoorejo leydi kono oɗo mo jiɗɗa hoynude o koye ɓiɗɗo leydi ndi kadi hay hunde ala ko waɗi ko soofi kada hoynamo mate ko hande jimmi wiidema min ko wiyete mboɗomi e politique ko mboɗo naata e politique mana komi partisan ɓe comme partisan ɓe hay wojere hay goto ɓoccinanimi guettogal hay goto ɓoccinanimi min komi sénégal najo no yimɓeɓe no président woniri sénégal e ni kala ko jiimi e leydi ndi ko ganduɗa ɗum ɗo mboɗo andi woni yimɓeɓe paamani kono nen diwa hen ene doƴƴo no kalirta ni gondini ko ngala hedde famamuya mi etoto wiide ko kalton ko de ene wawi ko ɗum cikkuɗon ko ɗum gonga kono gande ene wawi firtade sababune naggam sababune naggam sababune naggam sababune naggam min hay neɗɗo goto mi suwa wadde contre a wona a jogaki kartal ngal tan taw min kartal APR walla kartal min joguimi tan ko carte d'identité nationale carte électeur tan joguimi je suis libre mboɗo waɗi libre wotande kala mo jiɗmi wotande so mi mo jiɗmi noon wona neɗɗo o en personne kalami ko programme muɗum ko yiyande mum nde jogui e leydi ndi golliɗo ko moƴƴi ko yiya ko wayi ko jiyammi noon baɗɗo programmation mo ganduɗa ɗum ɗo de ɗum ɗo mbaɗabi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ko on mbiyammi manam mo jiɗmi quand à neɗɗo o dariɗo ni personne physique neɗɗo o tan hoore mum cundum neɗɗo ne yiiɗi fo yo wa ko yiiɗi fo yo won to yiiɗi fo yo ko ɗum ko probléme makko haadi tan komin ndendi ko somi halfinimo ɗum so halfinama ɗum omo fawɗumi lawol min ko on tan woƴimi mi woƴaka ko kaari walla ko kaari walla ko kaari ay ko yimɓe mbiyata komi opposant walla ko partisan ko yimɓeɓe wonnoɓe nawirta par ce que ɓe guittat république potal leydi ɓe guittat ɗum ɓe nawa ɗum to banggue leñol to banggue leñam leñamako min ko ɗum tan ɗum komi yadani min mi yahani e logique kaari ko ɓiya amen kaari ko taani amen kaari koye amen immi min mi yahani on logique jami koye logique république kono noon Oumar Doro Koumeh a yahani e oɗon logique est ce que kaalowo e micro ni jogui droit haalde tan ha ganda oɗo banggue heedi saaha aɗa heeɗo so tawi ko journaliste saaha aɗa heeɗo so tawi ko waɗoɓe animation ngaji mbaɗa heeɗoɓe de radio ji susti noon taw ko télé ji fulɓe taw ko radio ji fulɓe nanaɓe haaɓe kaala ɓe mbaɗa critiqué wooda mo ɓe mbaɗata critiqué tan ha ganda ɓeeɗo koɓe kalata ko ɓe galana ɗum dalilu est ce que an ɗum ɗon kala fof kaalowo taw ne jogui micro on ne jogui droit haalde ko ganduɗa laaɓani ɗum min jimmi widema ni min ma part personnel hande opposant ji wonɓe e leydi ndi e an e min so nawi tawi neɗɗo waɗi en critiqué e banggue leydi ndi woni koye toñjen an hay pantere a resda hay leydi ndi hay fistin a resda hay leydi ndi waddi so tawi manan mi darima manam mboɗo wamma critiqué en tant que opposant sababude mana ko ɓeeɗo gondumi ko ɓeeɗo jinmi ko ɓeeɗo jaadanmi somi dari mboɗo wamma critiqué mboɗo mi toñma pour min hande kala mo mone haalda yo haaldu e resdaɓe ɓe yoɓe pewnu yoɓe ndewnu ɗum lawol yoɓe moƴƴin fewnude noon e fannuji kala toñaɗo yo heeb gonga muɗum neɗɗo ko resda yo fewnu yo heeb fulla mum e fayida mum kala ko neɗɗo jogui yo fawɗum e lawol saabu manan ko kañum yimɓeɓe fof ndendi min mi yiyani ni eyyi Oumar Doro Koumeh kañum e yimɓeɓe fof ndendi ko kalɗa ko kon noon Oumar Doro Koumeh so tawi ɗo joɗoriɗa ni aɗa fi noon zone poussé ma joɗɗo machallah merci beaucoup mi anda kam mo ñantuma kono ñantuɗomo hande kadi o elle ko min soodi ɗum ɓooyi noon ma won hande 9 ans e wadde haade ko an soodi mbaɗe feere ƴewon noon mo goɗɗo mo non mi hulani to banggue comci aɗa holti non mi hulani on banggue an hoorema somi wino hande wutirde ma tami ɗo ko wutte joni noon Oumar Doro Koumeh huccidiri e président Macky Sall huccodiri makko ni en face hoto hucciteyam haalan en so tawi haade ko président Macky Sall jottiɗa aɗa huccodiri e muɗum holko jiɗɗa o onca e wuuro ngo holko jiɗɗa o fewnana en ka kucciɗo e président Macky Sall aɗa haalda e muɗum yidde ko bandiraɓe jiiɗi ko wona ɗo tan noon e Dakar ha ɗo haaɗi sa aɗani huccodiri e makko haalanmo doléance ma ko jiɗɗa o waɗanma ko jiɗɗa o changeanma ko jiɗɗa o fewnanma président Macky Sall kalde men muɗum kañum ɓuuri andude ɗum so muccire makko ɓemomi aɗa andi ko saabi min haade mi yettade namdal ma ngal mboɗo heewi wiide min kala gonɗo e leydi Sénégal walla kala président juumɗo kala président baɗɗo
hunde ko fewani yo yaafe kono président Macky Sall so waɗi hunde fotani yaafede wiyam pourquoi ko neɗɗo mo ganduɗa ko Allah tan mahi ɗum gila wonde maire wonde directeur wonde ministre wonde premier ministre wonde ministre de l'intérieur wonde président à l'Assemblée nationale Allah tan fewni parcours mana mo ganduɗa mi sikkani so on parcours baɗno nene e dow leydi ndi mi sikkani kala ɗo neɗɗo rewata kala ɗo neɗɗo rewata ha wawa bonnude walla kala neɗɗo rewata ha wawa fewnude o rewi ɗon omo andi ɗum waddi min so hunde oñima tan mi yafata kom sabu en mbiyat konko tey ɗum omo andi min ko ɗum mbiyammi min mbiyammi kala ko oñi ko wiyama oñi e leydi ndi on caki président Macky Sall teyi ɗum sabu kala ɗo reweteno ko Allah tan fewnima ɗum kono Oumar Doro Koumeh omo wawi yejjidde dara mi liɓa ɗedda fada mi liɓa ɗedda warsesa ko limtuɗa ɗo boto marché ɗo ko limtuɗa ɗo ko fof a fadade ɗo ko min wonma invité a fadade mami liɓa ɗedda a fadat mami liɓa ɗedda kanko Sénégal naɓe pop dari mbi ko an min kooli kalfinimo guitti leydi ndi pawi e jungo makko Allah hoddiri ɗum kadi omo handi ɗum omo jogui mbadi ndi omo jogui kala mum omo jogui bagage o Allah handini moy ɗum so tawi kanko itti neɗɗo o hoolima ɗum o halfini ɗum hunde so tawi boni yimɓe mbi boni ko kanko yimɓe pelata kanko woni responsable o kanko foti hollude yimɓeɓe onon kalfinno kam kalfinmi kaari noon wiyama bonni o rewa ha labta ceer yimɓeɓe ganda oɗo de bonni président rewi ɗum ha laaɓi ceer andama o bonni walla o rewa ha laaɓa ceer ko mbirno bonni ko o bonnani so tawi ko banggue liggey visible palpable mi felata Macky Sall il est excellent o waɗi ko yooɗi non mi waɗira hen commentaire koye leydi he gommi ko jiiɗa ko battumi ko non mbimami so tawi banggue liggey tan memotoɗo jiyotoɗo liggey o hollam ko jiiɗa nanani kalamami ko mbimami liggey memotoɗo jiyotoɗo o waɗi liggeyaji baɗɗi fayida ko holɗin liggeyaji memonami hen hay soko liggeyaji tati Oumar o waɗi wurami waɗama pom o waɗi holɗum wurami waɗama pom dartami ha ɗon wuro moon wurami haɓre hunare waɗama pom waɗama pom voilà heddi ene waɗi gueɗeji ɗi ganduɗa ene ñoli ɗum noon hol banggue ñolɗo mboɗo andi kay haalno holno foti hande wiyete wonmo ganduɗa ene tuuma ko halfinano ko bonni ɗum kala mo yimɓeɓe luuki wiya kaari ko halfinano ko bonni tawa kadi ko asasuji ɗi ganduɗa jamiraɗi yo bittu ko neɗɗo o waɗi ko ɗin bitti mbi kaari ko halfinano ko moƴƴinani yimɓe padata ko sanction kono au contraire jomum heewi ko rokkede valeur heewi ko nomede heewi ko ɓeydanede doole on banggue min kam mboɗo yawi ɗum yadani non mboɗo yawi ɗum komi Sénégal najo mboɗo yawi ɗum ko wona ɗum voilà ko woni ko gongo hande ɗo yarete ɗo so tawi ko banggue liggey memotoɗo wonko waɗen ko heewi kono banggue liggey mana mo memota ko yiyota ko nanotoɗo to banggue mana kisal potal yimɓe leydi yahane potal so tawi en kaltat gonga en ñohat so tawi en ñohat leydi yahane potal ene mbaɗi tan ɓe kala ko mbaɗi ko jaam tan wontata kono ɓe kala ko tuuma e munen jaam wontata ɗon kadi leydi yarata noon ɗum noon président Macky Sall so tawi a heeɗaki émission men ar Potten ɗo e Piindi TV bawɗo heɗade kala Oumar Doro Koumeh wi noon ne yiiɗi fottude e ma kadi foti potta e makko koko ronka foti potta e makko ɗum noon président Macky Sall e wondiɓe maɗa kala so tawi haɓeni keɗo Oumar Doro Koumeh wi ne yiiɗi fottude e ma Oumar Doro Koumeh ko ganduɗa eɗen gandi ko memoto e ko memota ko Oumar Doro Koumeh eɗen gandi so tawi président Macky Sall darinomo wi banggue wona Fouta tan wona Jolof tan wona ɓundunkoɓe o wino ɓinguel morotoɗo kala e saaha hoore muɗum firat so firi noon ne moore Oumar Doro Koumeh eɗen gandi hay so tawi woni ko mbiɗa joni ko pom waɗama Hammadou Hunare hol kadi ko waɗa eɗen gandi noon Dande Maayo holko heddi hen ko heewi o waɗani te manda o e sikki meɗen mata ko heddi hen heewani so tawi timmi ko
est ce que timmini yontere ko foti heddorade e laamu makko ngu est ce que ko wiya ko e daare maayo ma wat ɗum walla o waɗata ɗum aɗa ɗamini mo fewnoy ɗum walla o fewnata ɗum so tawi ko liggiyaji to banggue e Fouta mboɗo yawi golle ɗe 100% hanki gimmimi nokku ene wiye Waali Jala e Poolel e Sinthiane Poolel hanki gummimi wuro ene wiye Bonji mi meeɗi yaade eyyi de ɓundu walla Bonji hakkude mum e Bakel ko 26 km ala meeɗi yaade to hanki gummimi wuro ene wiye Koola hanki gummimi wuro ene wiye Padalal kono feewani to banggue laabi feewani to banggue laabi hay dara ala ko waɗata toon so tawi ko ɓinguel morowo non woto jinnomi o wiye ɓinguel morowo femmoto ko ñande julde enen ken fembaɓe to on banggue wona wadde critique ko yiide guiɗeji ɗi ganduɗa mi rewi dande maayo o ɓwayno gummimi toon mi rewi tuggude Matam ha yetti wuuro ene wiye Ballel ƴengtirimi ɗon ndewmi Gassambiri paami Hamadi Hunare mi rewi ɗon jaami ha Bonji to on banggue wonko heewi ko fonno waɗede toon laabi ene ponno fewnede toon hôpital ɓutto ene fonno waɗede toon université ɓutto ene fonno waɗede toon e gueɗeji goɗɗi ene mbayno leydi ene fonno waɗede toon kono jamɗe ɗe kaaƴe ɗe fuɗɗima arde de département hedde Matam jamɗe e kaaƴe fuɗɗima arde mbiɗa mais ça fait duuɓi sappo e naggam mo jooɗi ha ɗo yarete ko jamɗe e kaaƴe puɗɗima arde non wonɗo gaynima heede ne kuule wonɗo gaynima heede haali gonga wonɗo gaynima heede wonɗo jettimi mbaɗa wadde jomumen manan émission kolli kam ɓuuri sukaɓe sappo ko fonnoɓe yaade université mbaɗa orienté ko Ziguinchor battidi ko woppude saabu ngalaɗo payi ɗum noon haade ɓe ngalaɗo ɓe payi ko onon ɓe ganduɗa université ji Allah hokki hande gueɗe baɗe noon ko gueɗe baɗe noon neɗɗo gonanme haalde wonko jojji e waɗede ko gonga neɗɗo wawa gaynande aduna saabu wonko Senghor waɗi seeɗa Abdou Diouf waɗi seeɗa Ablaye Wade waɗi seeɗa kanko ara waɗa seeɗa min mi aran waɗa seeɗa eywa goɗɗo ara waɗa seeɗa goɗɗo ara waɗa seeɗa aɗa faami kono wonko ganduɗa ko priorité wonko ɓuuri jojjude so oto waɗi e leydi tout o maayi o ene fetto sa adi ndiyam dokata ko pettiɗo wona lawƴe ma maayi ɗo wona gaynuɗo ɗum noon hecci hanki waji goto noddi kam wi kam an mi tawi mi tan mi ƴeewi mi ƴewtidima an gonɗa ka yiiɗa Macky Sall e ko kalta e makko ko mbimomi soko tawi ko kalɗa ko gonga mi yiiɗa Macky Sall yo Allah wurtam yidde Macky Sall saabu Macky Sall ko neɗɗo yo Allah fewnu ɓerɗam nde hami yiɗamo hono no jiɗirmomi haɓe donki émission mo dokkimiɓe émission ni hono no jiɗirmomi ha guimimi pikini guila 11h 10h yaade e haɓonoyademo e daranoyademo fodde wonde manan 5 heures de temps yo Allah waylu addanam ɓerdam hami yiɗamo eywa so tawi noon ko kalɗa ko wonane am mi yarlakima mi yafakima yo Allah ñaaw hakkudame ma so eɗen guuri e sen ma yi 2 jours o nodditimi o wiyaɗa yarloɗo yaafo mi haal tan wadde o yi aɗa yarloɗo yaafo e sikkam kadi a yaafimo mbimi mi wawa so tawi ko min tan kaldunoɗa ɗum mi yaafimo so tawi wonɗo kalɗa ɗum e aduna Allah he mi yaafakima ha aduna egge lakara hoɗe yo Allah ñaaw hakkude men taw eɗen guuri yo Allah ñaaw hakkude men taw eɗen maayi eyyi ko noon tigui Oumar Doro Koumeh sa yi mbiɗa noon ko mettere tigui addanma wiide noon nde président Macky Sall suusa haalde hay radio woto hay télé gote ko an tigui woni kalannoɗo ɓe ganduɗa hande ɓe kaaloɓe ɗo hande ɓe ko an tigui dettunoɓe micro kadi foof ne wawno hebdema hen ɗum noon so tawi kadi hande aɗa haala heddi tan ko yimɓeɓe saaha ganda kala ko woni intérêt leydi ndi kala ko woni intérêt population ko ɗum kala mi waƴaka Macky Sall ko Foutanki mi waƴaka Macky Sall jeeya ko Kolda o jeeya ko Sédhiou ça porte peu e gurdamam waɗimi ko président de la république Sénégal foof c'est même pied de légalité ndendi poté makko ko foti waɗande manan Sédhiou ko yo waɗan ɗum ɗum noon Oumar Doro Koumeh émission meɗen émission men technicien o nani ɓaaƴe ɗinani omon ɓaaƴe on waktu o gasi haalade Oumar Doro Koumeh so tawi aɗa wayno bandiraɓe aɗa wayno yeeɓiyankoɓe Piindi TV holko mbaynotoɗa ken artoɓe de saabu émission gasani ken artoɓe saabu holko ponnomi namdade ko heewi mi namdaki ɗum so
gartoyi noon ko ɗon tan doganten so Allah lamɗo jaaɓi émission ma ne heewi wadde 1 2 3 ha 6 min émission ar Potten alay sago watta nadde ha 1 ha 2 ha 3 ko an yemban kalay saha ɗum noon Allah jarama jarama holko mbaynortoɗa bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV taw aɗa wawi haalde ko ganduɗa ne naate nokkudeji toon premier ko jimmi waynorade ko ardi foof mboɗiɗi audience e président de la république inchallah ko hunde jojjude am ko hunde goƴam so mboɗiɗi haalde makko yeeso e yeeso yeeso e yeeso ɗum mboɗo sohli ɗum yallah wat ɗum ɗiɗi kanko Allah fawi leydi ndi e junngo muɗum yo Allah lamɗo o jaggammo amin ha o haaɗi taw ala fitina ala korto ala sorko saabu neɗɗo sene wambuma duwnu ɗum yo koyɗe mum daro hande duwanade président yo Allah wallu ɗum yo Allah fewnu ɗum yo Allah waɗan ɗum moƴƴere duwanta ko hoorema neɗɗo bambuɗoma duwan ɗum jaam duwan ɗum woto yan saabu so yani ene wawi yande dow ma maya ko wona ɗum dendagal ɓiɓɓe leydi ndi moni foof yo wondu emo wondi o kono gande enen jiidi yumma jiidi baba wondema PDS oyo wona APR oyo wona PS oyo wona PASTEF oyo wona firtani en jiidani leydi ndi janggo e jaam enen foof kadi eɗen mbawi artoyde kadi gondi hen so tawi ko Idriss Seck wawi wawtirde e président Macky Sall goto foof ne wawi arde moni fof ene wawi fottude e makko so tawi ko Souleymane Ndéné Ndiaye en mbawi fottidde e président Macky Sall e woɓɓe ko ɗon tan mi haala ɗon politique woto wat en sertude yidmo jiɗɗa o kono woto waɗam woto tuumam muya manam mo ganduɗa ko tuumam muya kantoriɗo julɗo tumata ɗum julɗo hono muɗum ko noon tigui kono onon ne kadi Oumar Doro Koumeh gande kala saaha koye radio ji gonɗon haade noon koye radio neɗɗo woni kala saaha so tawi ne haala yo fondu ko haalata ko sa ina wiiya yo fondu ko haalata ko holɓe ganduɗa ne jiiɗi o ga banggue ne jiiɗi o e banggue hay goto hen hoto gaño ko kalton ko so tawi a heeɗima radio ngo aɗa andi o ko kalata ko ko gonga kala saaha ne weltonoma kono noon so tawi a heeɗi banggue goto tan aɗa asa aɗa ubba so ɓooyi kadi jomum kadi ma wi oɗo yiiɗa kam kono saaha sa ga gongo ngacca to gongo gona e hakkude o janggo e jaam adañta hen caɗele Oumar Doro Koumeh ilal liga ko ɗo e Piindi TV a waynimo guila remercier wadde wat fanƴa e jeenomo yaya kañumen mbaɗanni ko keɗoto wadde wat min kam mi waynima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV eɗen gandi ko ar Potten wonno en pottino e Oumar Doro Koumeh 24 kara yo Allah hokku en kadi hawrude e makko lawol gongol inchallah rabbi émission haɗani lawol goto saabu ko en wattoɓe so tawi noon en jarani wattude commentaire uji oɗon mbawi wiide kadi jarani wattude saabu on sohlanima on jiiɗama son mbi noon tan kadi ko ɗon kanneten ɗum noon ilal liga Allah jarama on jarama Oumar Doro Koumeh wadde an aɗa wawi mi weltanima Abou Diop mbaɗoɗo nguy kadi mi ñagamama Allah moƴƴere kanko e leela en dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo en mbiyat bandiraɓe soko tawi waɗi ko gantiɗi e yewtere nde e ñaguimama ɓe yafuya en gardano enen ɓuuri yimɓe wawde haalde walla enen ɓuuri yimɓe welditade ɗemɗe ala ko yonti tan hande Allah addi en ɗo ko raɓɓiɗi monen men kala yo jaggo goɗɗo ko kañum yo jaggo kadi leydi ndi ko leydi men kala baɗɗo feere ha ƴiƴam rufi kala ɗo mbawɗa wonde a yawta siraɗa ñawda ko monen men kala yo rento haalde ken adda fitina yo rento wadde ken adda fitina yo rento kadi tumde bandum ma anda ko woni e nder muɗum surtout ça ma ha fottata janggo mbiya ɗum yafuyima mi yafimama Allah jarama on jarama technicien golle moon jooɗi peewi min mbiya moon thiaw peace and love ha lawol gongol Pula ummodo Sénégal fulɓe ndendinen Pula ummodo fuɗe Mauritanie ndentinen ar Potten